WINNDERE. D'accord. Bonannde hade men e ɓennude to banggue politique kadi on banggue paalen a waɗat feere ƴetta machine o e on saaha ƴeewa ko vidéo hay onon fof kon politicien wasta amen ma wonko ɗum noon en calmini dendagal bandira fof tengte yewuɓe hande WINNDERE-TV ɗo mbawi wonde cegnayɗe kala sikki ala ko weltare mawde an bisnade mi ɗo ka e yidde yewdema hebde konngui ɗi ganduɗa tawa renno ko ina wawa naftorade hay sino noon haala ka sellani yo noppi mabɓe cellu gam ɓe mbawa hettorade haqqillantagal haalde Mbacke Ba wona hunde wemde tawno Mbacke ko Allah rokki ɗum ɗen on dokke Mbacke meeɗa wonde goto meeɗa yaade goto meeɗa kadi wonde goto e nokku mum Allah ina wallimo mo famoride renndo ngo omo wurde renndo ngo omo gollodira nde tawno Mbacke eɗen mbawi c'est un acteur de développement kala ɗo nodda omo noto e nder renndo ngo mo adda kadi ballal makko ha timma feeñi e nder wuuro ngo ley garage ha e sehlama ha e galle makko ha e jaam e jamalun kala ɗo jiiɗa Mbacke ma yiɗum e yimɓe o meeɗa joñade o meeɗa riwtu yimɓe o meeɗa wadde ko ganduɗa ɗo saka vraiment yimɓe kina ina jiiya makko ko fewani kala renndo ngo ɗo noddi Mbacke ne yiye ɗo ina wallodiri e mabɓe mo waɗa hen jawdi makko mo waɗa hen haqillantagal mo waɗa hen doole makko guila noon e sehilaɓe makko ha e yiɗɓe makko ha e jananeɓe ɓe ganduɗa dañoɓe caɗele e nder wuuro ngo walla e nder renndo ngo o ara kadi waɗa hen ballal makko on ɗon wona webde haal ala en jubbat tan nde tawno en jiimo en ɓoyde makko hono noon neɗɗo weeɓani haal ƴeeɗo mbawɗa settade mum tan koko jiiɗa e muɗum ko a namdimami kadi ko gandumi sibu commune amen o nde min jooɗi nde min gadi invite maire wonde yo arɗo e commune he ko Mbacke Ba on saaha min jogui ko minen conseil ɗi lewru foof emin denda so min dendi min invite ko Mbacke Ba min invitirimo noon ko wonde mo ancien kamɓe foof kamɓe waɗaɓe mairie ɗi foof kanko woni ancien mabɓe kadi kanko jangguintaɓe min wi noon kanko jangguinta kamɓe mairie ɗi foof kanko jangguintaɓe holno golle pour yarude minen kadi o jangini min hen aɗa andi conseil municipal e nder hitande he ko laabi nayyi keewi hawrude kono minen conseil municipal amen commune o mairie lewru foof min kawra e nokku wuuro taw won conseil gonɗo ɗon invite ɗon yimɓeɓe min gadda kadi Mbacke Ba commission fof mo totteɗa gara jaltina kayitaji ma o jangguinma holno potta liggorade andi on sa namdimami hol kañum alay saago mi haalanma hol kañum Mbacke Ba ko maayo ma geeƴ alaɗo haaji ay nokkat tan ɓeɗo goppa ko heddi ɗon ko Mbacke Ba ko noon way ko laaɓɗo reedu ko moƴƴo ko jokko hen ɗam o ari ɗo e galle he ma on laaɓi ɗiɗi addimo ko hono no mbirumami ni ko musidɗo ko sehil kadi commune mo mairie fof no fotiri noon ko sehil Aboubacry maire commune o mairie to banggue mairie eɗen gandi Mbacke dow yalti wuuro ngo fof tawata ko haaju soit on atelier ko wayno Podor en walla Saint-Louis walla Dakar à part ɗum koye nder galle makko e nder bureau makko mo liggodo yimɓe kadi o ala samedi o ala dimanche à tout moment nde garɗa ma taw mo mairie kala haaju gadda oɗon ballodiren so wona ko diwti compétence mo ala kala ko foti gollede e nder omo golla on waɗa junngo makko ko banggue kala ko ganduɗa ɗum ɗo ko wayno dotation ji ganduɗa de laamu ittata totta ɓiyoɓe golla omo golloro yimɓe omo waɗa kadi hay e jawdi makko omo wallita yimɓe donc on ɗon kamɓe ne mbawi wiide ko mo maire uji sen dañi waɓe no Mbacke en no hande o sar ko Fouta waylima Fouta foti yaade ɗo foti yettade ɗo nde tawno wawi hiwde guesa tan walla rende guesa o koɗɗo hen a wawi wiide aɗa wona nokkuji goɗɗi aɗa wiya mbaɗirima tawana an tawtere ala Mbacke kanko koye population o wondi hen o yarata hen o gollotto omo andi caɗele mabɓe omo andi kadi ɓuure o gari ngakkande gonɗe hen ɗe o adda kadi ballal makko gam wallodirde e renndo ngo ha wawa mahade ha yarano ha nirni eyyi bon min kam bon gonmi ko commune Pété mais mboɗo ara saha e nder commune Galoya emin jidirni mais sa tawi neɗɗo noon kadi sa wondani e nder mumen ni hen surtout ka jillotoɗo gueɗe kewɗe a wawata famde kono mboɗo andi ko heewi ko so wona ko ganduɗa ko ɓurti doole makko walla ko o wawa omo waɗana population omo waɗana mairie o guila kala ko miijiɗa hen omo waɗa ko ganduɗa hande o sa ko mairie ji potanno wadde ha nokkuji mbaɗa développé omo waɗa
mais min no gonmi ko commune Pété mais emin liggodira par ce que depuis 2016 emin ngari e nder commune Galoya mbaɗɗo installé nanka emin liggodira makko e plan ji fof ko mbawmi tan c'est un acteur de développement ko daraniɗo ɓamtare hay so waɗa politique mais ɓamtare nde ɓuuri hewde nde tawno ko yimɓeɓe o yarata omo duusa ɓe fannuji kewɗi omo liggodira e mabɓe ko acteur de développement kono no mbiɗa ni hono no makko ni weeɓani wonno kanko jooɗi ɗon kanko nde o noddat téléphone fof tar ko dari ɗo o darano commune makko o darano commune aji goɗɗi Mbacke bano mbiman ko kanko jangguinta commune aji gonɗi ɗo ɗi kanko jangguinta ɗumen holno neɗɗo gerdata commune muɗum kadi ko o ɓalliɗo population makko neɗɗo ɓalliɗo population mum noon gonɗo hen koɗɗo hen andi goƴaji muɗum andi ɗum fof tagata ɗum gueɗe kewɗe wadde noon ko ne mbatten choiside tan ko banggue politique kono noon so normalement so tawi maire kam ene suuɓe ko maire koɗɗo e nokku he ganduɗo goƴaji nokku o on foti suuɓede wona maire kanko noon koye ɓen kam e nder Sénégal e banggue Sénégal kam hono makko ni weeɓani kalte banggue neɗɗo mairie ko neɗɗo udditiɗo kadi uddotowo mo wondi o neɗɗo ne waɗe conseil municipal taw anda ko waɗa ko kono kanko ko labɗo reedu ko jangguinowo par ce que kanko ko jangguinowo kanko wiyete nder commune aji ko jangguinowo kadi wona neɗɗo wonde gonɗo haasiɗo o fawaki mairie woni ɗo tan ala anani ko mbimami ko ummoto ko to wontu to no ɗo e commune mairie o jaagoɗo kono arda ɗo ko jangguinde min minen non ko mataw ko jikki tan quoi ko jikki tan kono koɓe kaali ko ne wawi taw ko noon wayi ne wawi kadi taw ko yidde tan wayi noon quoi an yidde no foori mais l' essentiel sinno ko galoynaɓe kalno ɗum kadi ɓuranno tengtude par ce que neɗɗo to guurɗa ɗo ko ɓen ɗon aɗa moƴƴa ladde tawa moƴƴani e wuuro ma neɗɗo aɗa moƴƴa ladde yimɓe fof kursinma e ladde tawa e nder wuuro ma ɗo yimɓe kursinanima mais min alhamdulillahi rabbil alamin cikkanmi mi ala gaño e Galoya ɗum cikkanmi min ɗum jaggumi kadi min je suis optimiste dans toute ma vie mi sikkita ko neɗɗo mi jogonta ko neɗɗo ɓernde bonde walla yiyande bonde ala jen fof cikka minen gondi wonɓe ganduɗa ni ko gonmi min nde bacci dorugol politique Allah muni seedi neɗɗo ari wiyama an kay Macky wallima waɗnima nden taw anda min au fond min je ne suis pas APR comme PDS kono to jiiɗa fof gondum ko APR naɓe hayɓe gondumɓe e koye men même monsieur le maire hen saji ɓe dañi probléme on ɗon sikka mataw wonko woni hakkude men e batte dorugol e heddiɓe non rien ko Allah waɗi no wino guelajo wi ni mataw ko Allah waɗimi noon nen wawa wadde différenciation ko Allah hokkimi ɗum ɗon ɓernde nan ɗon walla haggille on ɗon wawde yaarude noon wona mantude hoore mum noon mais mboɗo andi ko muñanmi ko mbaɗanmi ko no jarami ni wona min ko Allah waɗi ɗum wallahi l' azim mi yata ɓoye somo pose la question hayɓe gondumɓe komin jomin saha ɓoye cikkito kam kono wona haydara neɗɗo aduna ko jiiɗa fof gasata te ala kadi ala neɗɗo wayi kono wayni tan wayi neɗɗo ala fof neɗɗo wayi kono wayni tan mbaɗa no mbaɗa ni ko noon tan mbaɗa donc yettere Allah yettude bandiraɓe yettude silaɓe ɗo Abou Thiam ko neɗɗo dillowo radio ji min dillide hen guila Pété FM Fouta FM wiide gaye ni onon ni foof par ce que mbiyami ko tan hayso mairie o gaseni min ko dañmi mi wawa yejjidde gaynaɓe mbandimi ko par ce que won gandal dañmi ɗum ko gayna waddemi maire walla adjoint maire tagui ha dañmi ganduɗon gandal hande e ɗum ɗon mboɗo wawi wurde hen Allah muni seedi je peux animer des émissions je peux animer des conférences je peux animer faire des formations waɗa format hebloji tako fate e ɗum ɗo no wiruma ni minen de alhamdulillah rabbil alamin Allah ko fuɗɗi ko faade joni probléme addaka yam ko membre commission d' office mais min hoore meɗan joɗade table ngal pour wadde contrôler ɓeɗon te kala garɗo comme biiɗo comme dokkuɗo ordre kala garɗo ɓaara ka galenaji aɗa yiiɗi change ude lieu de vote ma yo mbaɗane ɗum ɗo l' essentiel noon a yoɓat par ce que a yoɓat résidence o c' est payant mais kala garɗo min gandi an ka poɗɗo winditade walla aɗa yiiɗi waɗ transfert ɗum ɗo ma min ngala hen sikkitade d' ailleurs min mbimami ɗum jotta ko ɗon ni min te hay probléme goto men ardema ɗo neɗɗo wi min de mi yiɗi résidence haɗam résidence ko fuɗɗi ko faade joni ɗum préfet hoore mum sous préfet hoore mum tengtini ɗum ñandande waɗi tourné commission ngaji ɗi o noddi kam o haalnimo wi vraiment commission Galoya yaranede ne welimo donc ɗum mon kadi ko yettere Allah
min tinani président commission ɗo wonata ɗo mbaɗi siège mabɓe so pini ɓe dawat guila 8 heures ha 1 heure ɓe jippo ɓe kinɗo 4 heures ha 18 heures ko keewi banque oɗo komi tini min nani kono min ɗum kam ala ɗo hen hay min keeɓi nden lettre ummade ministre de l'intérieur ministre de collectivité territorial woni oɗo Oumar Gueye wiide yimɓe yo bettu yo ndewnu lawol résidence uji mbimin ɓe ngala on probléme so Allah eyyi ko annen ko wiyete ko ya la discipline de parti minen parti amen ko PDS min goni ardi min leader amen ɗo e wuuro ngo ko Abdoulaye Racine Kane woni leader amen yaade kam komin yahoɓe hono min jarata noon ɗum min joddo min kalde minen foof min jarata e tawtorde makko aro jooɗo militant ƴi jooɗo par ce que nous sommes des démocrates min mbatta ha hewmudu mo ganduɗa hono ko woni forcing ala ko consensus min mbaɗata min nandiri min mbaɗa guila min gon jooɗiɗo faade joni hayso min gañi nde ɗon ɓuuri sattude pour nden wona ma maire suuɓe adjoint cuuɓe mais min meeɗani tawtorede ni ko yaade cadre tan jotto mbiya ɓeɗo min mbaɗi min gara min goto tan ɓen ɗon gasa hay goto hamin meeɗa namdade hunde wona Abdoulaye wona min adjoint ji ɗi hay goto men namdade ko yimɓe tan jotto kalda nandira mbaɗa ɓeɗo kadi min ngala hen probléme hay probléme goto yaade noon kam komin yahoɓe so weeli Allah so hefta men juuɗe amen min ganda Allah gasni gasi so Allah watti min ɗo min gonɗo min kon Oumar ay aduna a wawi widde quelque chose et son contraire guila Sénégal wa libération des partis parti ɗi keewi jaaɓi parti ji yo keew ɓe mbawa sarat yimɓe ɓe mbaɗa candidature mumen heddi noon hunde way kono jeeygu doole ni so wiyama présidentiel 30 millions waɗa législative waɗa 20 millions ɗum ɗon wano won 10 millions walla wona 5 millions ni walla meeɗan yoɓede wono wayanno ni ala caution pourquoi waɗe caution so elminde yimɓe ɗum c'est facile yoɓe guidu parti ji yo wadde primaire parti ɗi jooɗo hayde parti ji parti te jaa mbaɗoya ɗum ɗo mais joguiɗo parti mo légalement constitué walla en mbaɗi e nder référendum o yimɓe mbaɗi gooti candidat indépendant mais koɓe jiiɗi donc Sénégal ne respect des lois ne manqui ɗo hen respect yimɓe kadi ne manqui sérieusement neɗɗo kala jiɗɗo wadde candidat ma aɗa foto hokkede fartangue mbaɗa candidature ma kono noon fawdu ɗum kadi e ha ɗumina joni sa ƴeewi Sénégal min no pamirimi par ce que mi ronki famde ɗum min est ce que parti o record caution 10 millions walla ko dans chaque commune pour être maire il faut donner 10 millions so tawi ko ɗum joni hande o ya mbimam 600 mairie hande wonno ko 557 ɓeydi mairie ji mbaɗade créé ɗe ɓeyda men ma won 600 pawɗo mbaɗa multiplié par 15 millions ça donne 6 milliards et quelque est ce que won jogui ɗo sirmi won parti jogui ɗo 6 milliards taw wona parti opposition walla les grandes parti là goɗɗo noon so yiiɗi amadou ko min miskina Allah ne wawi ta an e nder wuuro mon no mbiɗa ni aɗa heptina aɗa katante e wuuro mon ne yinma mais sa ala 20 15 millions ono mbaɗirta mo ala ko wuurde ne jogo 15 millions waɗiri caution mum donc ɗum noon kadi foti ƴewtade vraiment yimɓe waɗama kumin ko addude caɗele ko addude caɗele mi anda noon no wayata mais kam ma addude caɗele mawɗe par ce que ma yini min jiiɗo goɗɗum ko ganduɗa hoorema kewɗo hen taw alano ɗo hen min komi joom haalis mi yiya boye goɗɗo wonde to hen ne wawi ɗumine mi puusa ɗum mi hokka ɗum kalis waɗa contre waji on ɗon ma yi kadi candidat ji kewɗo hen par ce que so wonti le choix là no wino waɗira nden changement mbaɗaɗo pour suffrage direct o joni maire andete guila kala gonowo maire ma andi guila wonani maire enen gondi e lande meɗen mi suɓama an a suɓaka donc anne ma ƴeew feere mbaɗɗa hay saka ministre ne kay aɗa jogui aɗa yiiɗi neɗɗo ma wona te aɗa gandi ko fecciɓe kamɓe kala ɗo garɗa e diwan ne waɗi yontaɓe sappo walla nogas kala jontaɗe ene jogui kala wuuro ma aɗa jogui gonanɗomo ɗon min mboɗo jogui an aɗa jogui goto men fof ne yiiɗi yo enen fof ndindi parti o te parti suɓata on goto suɓata ko ɗiɗo te eɗen gandi wonɓe wonta nandirta ha yamuƴoma sino wawa wonde aɗa andi kalamami ko woni dongo ko woni bose ko woni ɗo hen ko ɗum woni partout au Sénégal chacun ne goto fof ne yiiɗi poulain mum wona par ce que poulain ma woni ko nden mbawata fewntade ko mbatta ko donc par ce que politique ko base ça à la base haydara wonani ay Oumar won probléme goɗɗo ma haalani ɓurɗo wadde ɓurɗo hamnade hande o carte ji batteɗi ɗi en jii laamu ngu waɗi commission ngaji partout carte ji won bindade non votant non inscrit sur liste électoral ɓen ɗon joni ma carte men jalta ha gasa so yaltinde puɗɗo nawede jaaha bindiyo e liste uji mais liste inscription man gasa le 8 gasata dans une semaine te carte ha joni gartani min mbaɗɗo plus de 400 et quelque walla 500 et quelque renni gartani taw ɗum holno wonnirta est ce que laamu ngu wano wadde laaw goto waɗata noon binɗa laaw goto porteɗa laaw goto so yalti keeɓa carte ma jaaha mais ɗum no fof ko wadde bloqué yimɓe min cikkumi e yendam min par ce que ɗiɗo windaɓe ɗo ma keeɓ carte ji mumen carte ji keɓat ɗi takata ɗumen wodde
ma ngare commission ngaji bindito so winditama fuɗɗo yaade artoya donc ɗum ɗon ko on ɗon jumde sikku ko jari ɗum mais ko perte énorme kada ndeni seeri so wonti feena ko gasi ko duppete kay e dans 15 jours walla 10 jours mais ɗum hol simamo ko mbiɗa ko goɗɗum gooti min ko mbiɗa ko ɓoto jogui goɗon miijo wonde élection waɗata tumnade noon e probléme uji gonaɗi ɗi hande o yimɓe nan kala covid noon ɗo ha joni yahani ittama yimɓe joolima no foti waɗa e milliard uji mbaɗa hen est ce que état no wawi jogade janggo e jaam boñ baɗo hokkude ɗumen fartangue wade waɗ organiser de bonnes élections transparente est ce que no wawi wonde ɗum ko question mawɗo par ce que élection ɗum ko kalis waɗa ɗum de hayso organisation wodino waɗi kalis so ala kalis a watta ɗum donc ko noon tan mi anda ko mais min hooram mboɗo jogui nden ɗon saggere est ce que élection waɗa walla watta eyyi ko battidirdomi tan ko yettudema e jarundema ɓe ñagaden Allah ko leñol fulɓe yo Allah ɓamtuɓe par ce que ɗum ɗo wona hunde wemde so jolfo wonno joni arno ɗo ne wawi taw jaranta ɗum wadde ɗum ɗo an jarni ummade guila daga arde ha ɗo yettade min yiide min par ce que min sa yi min wayno yi galoya foof sa yi min wayno yi diwan galoya foof donc ɗum ɗon ko yettudema e jarudema mais nak bettanima e ma par ce que aɗa ndimɓe ɗanduma yettude kadi galoynaɓe idi foof yettude taw maire o Abdoulaye Racine Kane par ce que neɗɗo hokkima hoolare ne wawno en jii maire uji no mbayni to garata taw adjoint ji beldani e maire o waɗa saɗede ligguey yaata par ce que maire kañum woni maire kañum ko ardi kala ko yamirani ko waɗan délégation a wawa wadde bien vrai ko minen min ngala délégation min jogui délégation e état civil tan kono hay engagement ji ɗi kanko siñinti kono kala ko ɓe gaddi ɗimɓe siñintu hoolare nden hakkude amen e mabɓe min ñagui Allah yo Allah junno hoolare nden ɗon emin ndewdiri kadi par ce que minen foof handarde ko wotere yettude kadi population galoya foof e kuuɓal e population diwan galoya foof e kuuɓal no mbimami min mbacke ba no ruruma ni mi wona galoyenaji tan komi gala e diwan galoya foof taki ɗum noon mataw wonto ndewnomi par ce que neɗɗo sa rewe transport en commun donc gandal ma yajat yimɓe ɓe ganduma mi ari kadi mi woni mi dillino e pelle ɗe gona lamiyankoje ɓe ganduɗa hoorema joguino guila hawre ha fanayi komin joguino ɗum e batte animation batte hirjino donc ɗum taki dañmi un carnet d'adresse très fort donc yettude yimɓe foof e jarudeɓe guelajo en ɓeɗo commune aji ɗi foof par ce que min maire uji les 22 collectivités locales et le conseil départemental de Podor mi ala hen probléme fof ko sehilaɓe hayso min jiiɗa a wawa andude min jaram tan ko yimɓe affaire gondum ko yimɓe affaire gondumi par ce que minen ɗo e nder Podor sur les 22 ko 2 tan woni opposition woni galoya e boote 20 o foof ko woni ko au pouvoir donc sa wi aɗa haaɓo yimɓe homo kaldata a jayata hamo kalduɗa te wona haare par ce que aduna min jaggumi aduna goto foof wonko wawi won ka wawa ko mbaɗo ko a hokka ɗum goɗɗo mo wawa ko ɗum ɗon goɗɗo joguiɗo ka wawa ko rokkuma dans la vie on se complète hay goto timma joga ko timmi ko Allah tan jogui ko timmi e ñaago Allah yo Allah waɗa en moƴƴere waɗa en deyre o yutani oɗo nguuro jaw gondago o corona gondaɗo hokke en cellal adda ndungu moƴƴu Allah waɗan ken hen élection ngaji ɗi kala ko ɓuure men yo Allah waɗan en kala ko min ñagonomi Allah kala ko ɓuure men yo Allah waɗan en par ce que neɗɗo a wita ko an tan goto wawi Allah andi ɓurɗo yimɓe yo Allah waɗan ɗumen ɗum kadi woni ko min kala kilifa mo garmi ko donto kam ɗum donto kam kala ko ɓuure ma yo Allah waɗane mais kono ko ɓuure galoya Allah waɗa ɗum galoya alhamdulillah noon galoya mi jetti Allah politiquement ko wonno nden ko mata ala joni yimɓe ne nandiri pawdiri minen gondata jamma ñala men jardata foof kala ko minen gondi heddi noon so hunde so yonti goto foof no jogui ɓerɗo mbi oya toon min kadi mi jaggita sikkita ɗum neɗɗo jaggita ɗum neɗɗo ala mo jaggitum politique ala mo goppitum politique min jaggirma noon ka galoyenajo enen poti liggorade enen poti ɓamtude galoya par ce que ɓamtade galoya ene koye kuuɗe minen juuɗe galoyenaɓe foof fawi minen foof dentata min gono goto min ɓamtu wuro ngo nafa min o nafde goɗɗo donc ɗum noon tan yettudema e jarudema yettude bandiraɓe wonduɗo ɓe Sera Diallo en Mama Gala en Amotar Sow Amadou Kane e Cheikh en kam fof ɓen ɗo hen oɗo ko woni ko nanka woni ko toon woni animateur Sera Diallo asa taw no gandir ko miñam kadi ko ɗo e wuuro ngo jeeya donc ande kadi une fois de plus Allah jarama e jarama saaha kadi haɗane goto saaha haɗane goto mais comme wonni min fartangue mawgue e weltare mawde e jaɓɓadema ɗo e commune Galoya. WINNDERE.